salminama on juurama on jaɓɓama ɗo e yewtere mon haalanam waɗore ɗo e DSTV waɗore alert kala so oɗo saha yonti min mbaɗani no min mbaɗi hande so jooɗade min kuccita e moɗon min cuɓano on gotel e pinal fulɓe walla dartol mumen min natana yewtande on ɗum min garti min gari no min gowi ardude ni min jooɗorima no min jooɗortono kono hande hette am woni ñamam ɗo hande ko Mamma Gaye goto e gaygayɓe Dungel kono mo dembe mo gaydimɓe Joro samme nayo ko kanko Mamma Gaye woni ɗo yeeso men jogui hoddu annasara ndu Barusal hoddu fulfuldu kam jogui tufde nde mo huccite e meɗen kanko ne ɗon gandi hombo duye e décolletereji ɗum noon wadde min garti tigui tigui bandiraɓe wadde no min gowi wadde ni so salminde on min natana golle yewtere meɗen ko yawti ko en puɗɗinoma kalɗen e gurdam gorko pullo mo ganduɗa haalde ɗum sattani saabu kañum tigui tigui fewndi tarikh muɗum ha feewi dartol mum weeli simtude cimtol mum weeli dartude on woni Oumar Boun Saïd wiyete Oumarul Fouti Tall Jobba Adama Elimane Siré Samba Dembali Moutar en kalino hunde gurdam makko eɗo jibina ko toranke o jibina koɗo wiyete halwar on saaha ko gueɗe laamino ko gueɗe tan haalateno o waɗi ɗon cugago makko en kaali kawisaji ɗo wanno sade o namna o haali Makka o haali Madina Munawwar tawi guiɗaɓe makko ɓe o yontidaɓe e mawniraɓe makko ni ɓurɓe mo ɗon gandagol konngol walla ɗin ɗon konguɗi mbiɗen o yeehi awde kolade mabɓe so awi wooda tobbe ɗe ganduɗa o woppat ɗe o wasa wadde ɗe o awata hen gawri en kaalo yino noon ha kalɗen kawisaji ɗi waɗi hakkude makko e mawni ko Alpha Amadou ɗo terima ɗo naate cangol kono tobbe ɗe e gandon o suɓotono hen tobbe o waɗa hen gawri won tobbe o woppo saabu o awde ɗe ɗum mettuno mawɓe makko ha mbino ina pelamo hen no feewi kono o jabtoyiɓe ko saade mawniraɗo o tawi mbomo ɗani nde wimo aɗen ɗano ɗo goppa guese collina ina goño cammeje o wi ɗum Alpha mawnam ƴeewe cammeje ɗe jiiɗon colli ɗi no juuri kala sammere nde memɗon son ƴeewima on taw hay abbere wotere iwani hen saabu ɗen cammeje ponnoɗe wonde gueɗal colli ɗi ko ɗen woni tobbe ɗe ganduɗa mi yiinoɗe calimi wadde hen gawri saabu Allah holli kam so waɗamane wona gueɗal aade ɓayre noon ko gawmi tan ko gueɗal aade woni ɗon kono en kaali kadi nde o yeehi haw yetti Fouta Jalon nde o yiide Mouhamadoul Mahdi to Hansakere mo ganduɗa addino e muɗum gueɗe ɗe ganduɗa ɗesno waade kono hasitagal kono tan Allah holli Oumarul Fouti Tall ko joom dokke mawɗe ha woni ko wadduno e muɗum ko haalno ko fof yimɓe jiiri guite mumen Oumarul Fouti Tall waynima ɗon kadi gam arde gayte hirnangue Afrique e hirnangue mabɓe kamɓe wuuro hono leydi Fouta Jalon ndi woni omo yaaha wayno yaade jinnaɓe makko gam haaldunode e ceerno makko ko jiɗɗo hay joyde koɓe yaadoɓe en kaalino ari ha Ndar kawisaji ɗi wanno e nder Ndar ɗi ko wadduno e mawɓe darnaɓe ko ɓen nodduno cuɓnimo mbimo eɓe jiiɗi yo sumnon ɗumen gueɗe ɗe ganduɗa ko ɗen tigui ɓe ɗowirta gurdam saare mabɓe Ndar hono wuuro ngo fotata ɗowirede to banggue diine islam woni nde o suɓaniɓe ɗe juma o mahate ɗo ɗo foti mahede ɗo en kaalino ɗen ɗon gueɗe ha juma didama mahama Jobba Adama ummima ɗon fayi Fouta yaade yettoyade to jinnaɓe mumen salmina ɗumen juuro ɗumen gam ko ɗum wonno lawol ngol ummitingol ɗo ko yaade tigui haw yiya jinnaɓe makko o juuro ɗumen kadi o wayno ɗumen ɗum noon wadde jokken gaci ɗi garten e yewtere meɗen
noon tigi Mama Gaye mbo Gaydimɓe Joro Samminayo Barusal mbeɗa yigi heeɗiyankoɓe ɓe jogui weltare mawde ndoɗo ɓe nani ɗiɗo gaaci tawi haalate tigi ko taramba jobba Adama Aissé mbiɗen jobba Adama Aissé waynodiri e darnaɓe gam yidde yaade halwar tawa e jinnaɓe muɗum gilli ɗi mawni e darnaɓe faade Cheikh Oumar ɓe jiiɗimo no feewi sa yi ngo duyso ñande hen wiyama dew yaltata Ndar sa yiɗe ɗum ngo duyso won happiliɓe tan e makko mbi ni o yahata walla so yaha ɓe jaadata makko duyso ngo waɗi welo welo feewi gonɗi caami ñande hen Cheikh Oumar Fouti suufa baggo sagatagal banggue duuɓi wonti gorko mawɗo kilifa mo ganduɗa ina wawi wonde lamɗo leydi ina wawi wiyede kadi kañum tigui tigui woni amir al mu'minin e gon ɗon wuuro hon saaha ala jeeɓateɗo ala jiyaɗo towɗo hoɗɗo e makko banggue gandal ko ɓe dokke Allah ɗe Allah rokkimo kanko Cheikh Oumar Fouti ko fewjanno darnaɓe koɓe jamnoɓe peeje ɗe foof ɗen peeje pewjanoɗe kañƴe te gone ndar ha joni ni woni mbiɗen Cheikh Oumar Fouti Tall waynima Ndar faade halwar ñande wette halwar welo welo waɗi jaɓɓoru waɗi guiraɓe dogi gaari kono noon jinnaɓe kadi e miñiraɓe kayen foof dogi gaari jaɓɓade Cheikh Oumar Fouti Tall mo ganduɗa ko baynino ɗon waɗi jillu muɗum waɗi duuɓi yiyaka e nder wuuro mumen koto suuɗo foof ko jibinaɗo fof ɗo jibina ɗon horso ɗon kono noon horsinde wona korsa mo Cheikh Oumar horsinte o ina serta e korsaji goɗɗi ɗi saabu Cheikh Oumar Fouti jibinde hono Cheikh Oumar neɗɗo fof no yiiɗi kono wona mo yiiɗi ko daña Cheikh Oumar ari jinnaɓe mum jaɓɓima ɗum jooɗima yewtide jinnaɓe haalani ɗumen cimtol jilluji makko ɗo rewno haw yetti Fouta Djalon ko wadda Fouta Djalon ko arti ha Ndar o yewtide mabɓe ɗien ɗon gueɗe fof bannoɗe toon jinnaɓe ɓe keeɓi hen welo welo mawɗo ɓe du'i kadi heɓe weltare o haalaniɓe noon wonde o ari de ha joni juuradeɓe kono ko garɗo kadi waynadeɓe sabu ɓoyata ko jiɗɗo yaade woni haaju makko yidde hajjoyde yaade baytullahil haram o yewtidi ɗum e ceerno Abdoul Karim mo Ngeloy mo ganduɗa kañum woni jinnaɗo makko to banggue lawol Tijani ko kanko adi ɗum rokkude lawol Tijani woni jinnaɗo makko kadi jaadijo makko korsinɗomo no feewi mbo horsini koɓe kaldi fo eɓe keewi darade koɓe kalno koɓe eto wadde ɗum noon o ari haalani jinnaɓeɓe wonde o yitodiri e on gorko ɓe mbaddi ɗeɗo gueɗe koɓe gadodirno ko noon no jeeya hen arde ɗo mi wayno on somi haljiti mi yaaha mi tawtoyamo min mbaɗa lawol amen min pa Makkatal Mukarram min kajjoye ko ni tigui woni Cheikh Oumar Fouti de naati halwar ari julde mabɓe waktuji Allah rokkimo teskuya wonde oɗo mo ganduɗa ko kañum tigui woni julnowo mabɓe o on saaha almami mabɓe o ɗemgal ngal wona moƴƴal to banggue jangde o haali ɗum o haalani ɗum mawɓe yoɓe ƴeew neɗɗo goɗɗo ɓe cuɓo ɗum tawa ko moƴƴo jangde saabu dewal Allah wona ko fijirte ha tengti ko fate julde koye jogdu ndu ganduɗa ko ɓurndu mawnude e jogdi ɗi ganduɗa julɗo no waɗa ɗum wadde noon oɗo embo jogui gantu to banggue ɗemgal makko banggue jangguino o no wayi nde o haalno ɗum ina heewi so gueɗe mbaɗe noon kalama tawi goƴe neɗɗo o woni koye diine mum ƴewata tan ko haala ko tawi ko noon woori ƴeewe no fewnitira saabu so tawi gorko mbaɗo no Alpha Amadou Tall woni Alpha Amadou Saïd mawni ko o sono wayi wawde Qur'ana ni so tawi ko on juulata caggal neɗɗo mo ganduɗa jangde muɗum to banggue Qur'ana fewani ɗum ɗon ina wayno habnoto no feewi kono noon tawi jomum en muñino Cheikh Oumar Fouti wi wote mbaɗi hen maslaha saabu oɗo jangde muɗum ina waɗi ella koye on saaha nde o haalaniɓe nde ɗum waɗi fitina mawɗo e nder halwar kamɓe haalanaɓe ɓe jiirani ɗum noon ɓe jiiri ɗum tan mataw Cheikh Oumar ko jiɗɗo heptude juulirde mabɓe mataw Cheikh Oumar ko ɗum ɓingu babagu tan o haali ɓe to mbaɗi ɗum fitina almami mo Guido mo ganduɗa kañum wonno julnowo o e yimɓe muɗum mbaɗi fitina ha jane galle Saydou Tall waɗi haare haaɓe mbarmini Alpha Amadou mo ganduɗa mawnu Cheikh Oumar ñande hen hay hoore mum fusama hen sababu oɗo fitina bannoɗo ɓe jane galle o ɓe tooñi ɓe toñange manggue ko ni woori tawi Cheikh Oumar Fouti de arti nde addino jawdi ɓe coodino guesa ɓe codno ɗum koye ɓen kepti guesa ba mbi ɓe ndemata guesa ba e rutti kadi
ɓe mbi ɓe duttata kadi kanŋe mo ganduɗa kañum sodano guesa ba woni kadi ɓe kaɗama jama kamɓene ɓe mbaɗi nokku mabɓe tan ɗo ɓe ndewata Allah kono o gorko mawɗo biyeteɗo Saydou Tall mo ganduɗa Saydou Antoumane Saydou Ousmane ko ɓoyɗo e gandal ko jangguɗo tigui tigui bawɗo Qur'ana ganduɗo diine islam Allah no fewndi ɗum tigui tigui noon tigui Allah fewndiri yummum Cheikh Oumar biyeteɗo Adama Aïssa ono feewi o noddi Cheikh Oumar Fouti Tall o wi Oumar ɓinguelam o wi jama oɗo sen kaɗama ɗum ma Allah rokke jamaji ha heewa kewɗi gonɗi e nder aduna he so tawi ko guesene kay ma Allah lomtinani guese ha heewa oɗo fitina wote en ndew fitina o ina wayno ko haali ko ko ɗum tigui Cheikh Oumar Fouti haaldi e mawnira e mum ko ɗum kadi o haalde miñira e muɗum o wiya ɓe muñuru Allah ɗum ɗo ko gueɗe fitinaji ɗe ganduɗa heewi ɗum addude e nder galleji yimɓe tan ko cheyɗane ko ni woni goto hen foof haali haala moƴƴo goto hen foof haali haala belka Cheikh Oumar Fouti wonde mabɓe ha filliti waynade koye on saaha ɓe mbi on Alpha Amadou mawni ko o itti miñi ko goɗɗo biyeteɗo Ali wattimo e jiiɗo Cheikh Oumar wi oɗo noon jinmi ko jaadon kala ɗo aɗa hanti yadat e Ali miñe Ali oɗo noon ko ɓi Yuma Aïssa mo ganduɗa Adama Aïssa e Yuma Aïssa Adama Aïssa jibino Cheikh Oumar Yuma Aïssa jibino ko kanko Ali Tall kay Cheikh Oumar ɓe keccodiri ko hitande wotere kono noon ɓe jaadi ko miñi ko Cheikh Oumar Fouti noon heewi wiidemo e nder bindanɗe makko ko funeram ɓe ummidima ɗon ɓe payi funnague hoto ɓe payi ɓe jeehi ko ruttade to ceerno mabɓe woni ceerno Karim Abdoul Karim Diallo mo ganduɗa ko on woni mbo hawruno suyuma haɗa ko ɗum wiide Tijani on woni mbo tawino Fouta Jalon ko o woni mbo aaladirno kadi koɓe hajjoyoɓe ɗum woni Cheikh Oumar Fouti ƴetti lappol yaade tawto e Dembo e ina wayno ɓe jaadi ha ɗo Masina ɗo kanko gorko pullo o ɓandu ndu wasi welde o sellani o wi Cheikh Oumar min noon min wayno mbiɗa yinno ruttade dokka mi jaafaɗa mi rutto ha wuuro amen mi safroyo saabu mbiɗa andi toon no safrortomi kono ɗo mi anda safaruji ɗi andu ndu welani mi wawa yewtirde niyede o ruttima Fouta Jalon Cheikh Oumar Fouti heddima e nder leydi Masina ndi fadimo hen ko Allah haaji mataw o heeɓi ɓatake ummiɗo e ceerno makko o hollimo wonde min de mi yiiɗino arde kono noon Allah newnani ɗum noon mi accitima ɗum woni Cheikh Oumar Fouti woni heblade waynade Masina caggal de yiide Siko Amadou Hamadou Boubou Saïdou El Hadj mo ganduɗa kañum wonno amiral mu'minin ɗon ɗo leydi Masina ndi on o waddi ɗon kadi e ɓi on ɗon mo ganduɗa taniguel on ɗon biyeteno guel Amadou so yimɓe fewɓe ne gandiri ɗum nden ɗon inde saabu jiɗɗen famminde yimɓeɓe ille ɗe koɗe tati kanƴe tati fof kode Amadou en Siko Amadou woni baɗɗo jihade darni islam e nder leydi Masina o jibini ɓiɗɗo o innirimo Ahmadou on ɓiɗɗo ne jibini ɓiɗɗo kayne innitiri ɗum bamum wadde ɗum woni Amadou Sikou ɗi ɓeɗo tata fof ko Amadou en Cheikh Oumar Fouti waddi e Amadou Sikou Amadou oɗo haala ɓe jewtidi jewte mawɗe ɓe mbaynodiri noon Cheikh Oumar Fouti fayi Makkatal Mukarram sabu ɗum tan woni haaji muɗum haala ka kalaten ka ɗo ina wayno haqqillaji men goni tan ko yettoyade to wiyete Baytil Miqdas Jérusalem no Cheikh Oumar Fouti wadda ko ɗum ɗon ɓuuri wonde haaju men kono wonno en gandi tan wonɗo rewa ɗum waɗi ko mbaɗaten koɗo foof mbiɗen mbaɗaten ɗum hakkude men yettoyade toon ko Morlel Jiire saabu Cheikh Oumar Fouti ummima ɗon yeehi leydi Misra to wiyeten hande Égypte to o yiide Mouhamadoul Maghribi on laamino leydi ndi on saaha o heeɓi e muɗum yamirore hollore ko ɗerewol ngol o taccirta wawde yaade to Makkatal Mukarram to kono ha joni Mouhamadoul Maghribi on ɗon salmodiri e Cheikh Oumar windimo ɓatake ngam yidde salminde mo arde e makko kadi yidde ɗaɓɓude e makko e ballal no taccirta ha o yaaha ko jiɗɗo yaade hajju on de yiiɗiɗo bindi heeɓi hen kawisaji mawɗi saabu bindi ɗiɗi goni celluɗi to banggue arab ne meeli no feewi de o jangguiɗi nde o rutti o namni gadduɗo ɓatake homo tottumama o wi min de tottimo ko suka gorko ɓalejo o wi ko ɓalejo o wi ko on tigui mi tottimi oɗo ɓatake o wi noddanambo wara yo bisimilla makko yo naat de jobadam ari o ƴeewdo o waɗi kanko Mouhamadoul Maghribi ƴeewdal ngam famde beela ko oɗo ɓatake ko oɗo dariɗo yeesam windi ɗum walla ko goɗɗo windannomo tottimo wimo so yeehi yo wiyam yo tottam ɗo oɗo ɓatake koye on saaha o weddimo konnguɗi o namnodiri e Cheikh Oumar
konnguli ɗi goni ɗi jaabowol ngol ɓuri welde ko haalno ko konngol garngol fof ɓuura welde gongol ngol Cheikh Oumar Fouti teddodiri e makko o bismi Cheikh Oumar Fouti o noddi ulama o misra en ɓe ngannduɗaa ko azhariyankoɓe jannguɓe hoyin jaaɓe hattirde mbiyetande université e on sahaa ko ɗon tigi gande fof ɗaɓɓateno o wadde maɓɓe kawisaji mawɗi ɓe jii goo ko suka ɗiɗi ko ɓaleejo e kono de gandal ngal heewi no feewi fannuji fof ɗiɓe namdodira Cheikh Oumar wadde maɓɓe balɗe bandum en namde ɗe ɓe gaddi fof Cheikh Oumar Fouti no ruttaɓe jaabuwuji baɗɗi fayida no ɓe jiɗiri noon ni woni Cheikh Oumar Fouti felliti hajjoyde yeehi Makkatal Mukarram ngam yiidoyde Mouhamadoul Ghali mo ganduɗa ko ono ɗaɓɓoyte bange wirdu Tijani o woni muqaddam to ceernajo makko Abdoul Karim Pulo Fouto dokkunoɗo mbo wirdu Tijani kono Cheikh Oumar Fouti wi ɓayde mi felliti woppude laawulam ngol jinnomi wadde Oumariya mi waɗa wirdam mi ñaago Allah minen rokkami laawol mi yamira yimɓe fof yo nooto ina wirde ngol ɗo laawol ɓayde jomiraɗo subahanahu wa taala jaɓananimi wimi nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam wimi ko won caggal ɓiyam walla caggal tanam mbiyeteɗo Ahmad Tijani ko hen may heɓ keddulle ɗe fof teddule ɗe fof may heɓ ɗum kono hande kaka Ahmad Tijani tan dokkumi wirdu ko on ɗon kala jiɗɗo fof yo jokko e muɗum on woni dokkaɗo lawol kankone o wi ɓayre to o felliti hanti woppude Oumariya makko o naata e Tijani o wonata hen tan muqaddam o yiɗi tigui wonde gardiɗo e nder ngol ɗo lawol fala budda o wona khalifa koye on saha woni o tawoyi oɗo Mouhamadoul Ghali Makkatal Mukarram o yeehi toon o yewtide Mouhamadoul Ghali o heeɓe muɗum wirdu Tijani o woni juurotoɗo qabri waliyaɓe Allah wonnoɓe ɗon sahabaɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o juuri Mouhamadou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam o ƴeewi gueɗe ɗe kewɗe o naati nokkuji omo yuwino waɗa bahsuji makko woni wittoji makko ngam yiide ɓeɗo wonɓe ɗo o ƴeewa nokkuji ɗi o weltodo e mabɓe ngam ɓe o nanannoɓe foof koye on saha o ƴeewi yimɓe ɓe o hatti gorko goto biyeteɗo Hachim Abdoul Manaf o namni oɗo hoɗo Hachim woni saabu mi yiiɗo gabriji hewɓe mi hollama ɗumen mi yeehi mi juuroyima ɗumen kono Hachim Abdoul Manaf de mi yiyani ɗum ɓe mbiya Hachim Abdoul Manaf on leeli ko leydi Palestine wona ɗo ete Makkatal Mukarram ɗo jeeyaɗo e wona ɗo tigui o leeli koye nder leydi Palestine mbiyetedi hande leydi Israil ko ni woni jobba Adama Aissé felliti tigui ruttade Misra tawa toon ɓesgu muɗum kono noon yawtude tigui faade e Baytul Muqaddas ha yettoyo Jérusalem woni no mbiyaten hande no ɓe woɓɓe gandirta Jérusalem yaade o juuroyo toon annabaɓe waɓene annabi Souleymane en waɓene annabi Dawouda en o yaaha o yiide annabi Moussa ɗo wonnoɗo o yiya ɗum o yaaha ɗo annabi Issa en gonnoɗo Baytullahi ene ko way noon Galile en diwanuji ɗin ɗo fof Cheikh Oumar Fouti yaɓɓoy toon ngam yidde fellide kam yaade juuroyo toon koye on saha gartaten e gaaci ɗi e Mamma Gaye nde min jiiɗi heɗade ɗum woni haala ka darto seeɗa gaaci ɗi keɓito garten e yewtere men on jarama golle mon jooɗi peewi gaaci ɗi beltima no beltini yimɓeɓe no feewi kono ndeɗo yewtere meɗen nde waɗa koye teddungal ceerno men Cheikh Bassirou Tall mo ganduɗa kañum woni Cheikh Oumar Fouti e jeese men hande e dendagal ɓesgu talɓe kala ɗo mbawi wonde ɗum noon wadde Cheikh Oumar Fouti mbiɗen heblima kañum e Aliou Mignum ɓe pelliti yaade
juuroyaade oɗo gorko biyeteɗo Hachim Abdoul Manaf ɓe naati leydi Palestine ndi ɓe ngari ha e wuro wiyetego Gaza ko ɗon tigi ɓe tawi oɗo gorko ko ɗon tigi woni ɗo wirna ɓe juurimo ɓe namni nokkuji keeɗiɗi kala ko woni ɗon e ko fodde juurede yimɓe ganduɗa ko annabaɓe o yeehi o juuroyi ɗumen kanko Cheikh Oumarul Fouti Cheikh Oumarul Fouti heeɓi yamirore yidde yawtude ha yettoyo Baytul Miqdas juuroyo ndun suudu Allah on saaha gorko mo ganduɗa kañum woni gardiɗo wuro Gaza ngo waɗanimo ɓatake tottimo wimo oɗo ɓatake sa yeehi totta gouverneur mo ganduɗa kañum woni gouverneur Jérusalem on saaha totta ɗum mbiya ɗum ko ɓatake o iwi koye am so Allah jaaɓi maw teddin on ma waɗon peeje ɗe ganduɗa ina mbawa wallude on kadi ha mbawon wadde e jilluji moɗon Cheikh Oumarul Fouti Tall e Saïdou hono wiyete Ali Tall ɓe keblima ɓe payti Baytul Miqdas nden ɓe gari haɓe jottima e leydi ndi ɓe ƴetti ɓatake o ɓe totti mawɗo wuuro ngo mo ganduɗa kañum woni laamiɗo wuuro ngo on saaha on heeɓi ɓatake o janggui haljiti mofti ɓatake mum kono noon fandare nde o waɗani ɗum o rokkani teddungal ɓe addanaɓe arɓe makko ɓe goni ɗon jammaji tati ɓe jiyani teddungal ngal gorko pullo biyeteɗo Aliou Tall o noon kulago muɗum no yawi artude e muɗum no fewi jikku ono yawi artude e muɗum on saaha o ƴeewi Oumar Tall mawni ko wimo dede oɗo ɗo neɗɗo de o teddinani en o waɗani men gueɗe min ɗum ɗo no mettimi o hollimo gueɗe ɗe no mettirtamo Cheikh Oumarul Fouti wi ɗum Aliou miñam muñanam tan ɗo e balɗe seeɗa ma yi ko hawni saabu oɗo mo jiyata maw artoye ma haw sujjaji e yeeso ma o horfino e yeeso ma tigui tawa ala ko wawi hen kono noon ko jikku makko holli men kono noon Allah ko moftani en ko ɓuuri ɗum ɗo ha hewde koye saaha on ɗon Cheikh Oumarul Fouti Tall wi Aliou miñum yoɓe ƴettu kaake mabɓe ɓe jalta galle o ɓe jahata suudu Allah to ɓe jaaha koɓe maccuɓe Allah ɓe keɓata suudu Allah maɓe kewɗo ɓe ndewri Allah maɓe jiidu toon e maccuɓe Allah kadi rewoɓe Allah yiɗoɓe ɓe teddugal koɓe jiiɗi fallal jeeɓi maɓe keɓ ɗum ala baasi ko nden woni ɓe gari kadi e nder nduɗo suudu yimɓe galle wonno suudu o jippiniɓe ɓe goni ɗon tiko Allah haaji ɓe goni ɗon ko fotata wonde balɗe tati koye oɗo saaha gorko goto yiiɓe andi ɓeɗo ko tumarankoɓe yeehi fewndi ndefu belɗo teddungal manggal addi ñamdeli gam wiiden teddinaɓe kamɓe Cheikh Oumarul Fouti Tall e Aliou miñum koye on saaha oɗo gorko garɗo tawino wonde ɓiɗɗo mo ganduɗa gila jibidina ko alda e hakkille cukalel ngel wona cellugel kadi cellal ngal ɓuuri yaaru ɗum kadi haqqille o wona timmuɗo nden ɓe jooɗima ɓe kuccani ñamde cukalel ngel ne wone fooɗade wiide ne ñaama babiraɗo wone hadde ɗum ha o tengtini hadde nde ho haali o wi ɗum kaarilam woto ñamde ɓaleɓe koye on saaha Cheikh Oumarul Fouti ƴeewimo wimo an accata cukalel ngel yara ñaama ene sohli ñamde woni cukalel ngel kañum ɓuuri fooɗanade ko yidde ñamde nde ari yetti ñamde Cheikh Oumarul Fouti Tall ndeɓe ummi cukalel ngel selli cellal timmugal ala ko manque cukalel ngel ƴeewi jinnaɗo mu o weddi ɗum konguɗi junnaɗo o maɓɓe cukalel ngel wi ha wiyami malama kaariyelam an kam ma taw e selli o ƴeewi banggueji fof tawi cukalel ngel heeɓi cellal mum koye oɗo saaha haala ka fuɗɗi sarade e nder wuuro ngo mbo gorko o yii foof haalana ɗum o ƴetta cukalel ngel o nawata mamiraɓe maggel o holla ɗumen o yahata sehilaɓe makko o holla ɗumen o wiya kaariyelam de on jiina way kaariyelam de selli soɓe kalde maggel ɓe jarri bo ngel ɓe tawa tigui ngel selli no feewi ko ni woni sharifaɓe taniraɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonnoɓe ɗon to Baytul Miqdas ɗo mbaɗi délégation mumen gari e Cheikh Oumarul Fouti Tall ɓe mbi min gari juuradema min gari hofnudema ɗo e wuuro amen ngo ka bismaɗo ɗo ka kofnaɗo minen noon ko min taniraɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Oumar teddiniɓe waɗaniɓe ko wowi waɗande taniraɓe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe jeehi gongol ɓe garti ɓe mbi minen noon feeñani amen tigui ka guiɗo taniraɓe nelaɗo aɗa yiiɗi taniraɓe nelaɗo no feewi feeñani amen kadi min jii e haqqillaji amen wonde ka joom tokke
wonko tawruɗa amen noon mbemin jinno balla amen hen ɓe mbi minen mbemin joguino mawɗo amen mo ganduɗa kañum woni sharifajo mawɗo to amen to banggue duuɓi e teddugal kono oɗo saaha Allah waɗi haqqille o way kono birniɗo ni saabu woni joni hitande o juulata o horata o rewata Allah kala ko anduno foof nakki ɗum andude haqqille o ko birniɗo Cheikh Oumar Fouti wi est ce que Allah ewa jehen wadde mi yiya oɗo gorko mo miɗon ɓayre koye ɓesgu nelaɗo sallallah alih wa sallam nden o ari o tawi oɗo gorko o ƴeewimo ha ɓooyi o yamiri sharifaɓe wi gadde ndiyam ɓe gaddo e ndiyam mbi nawe mo o looto o looti hawa gayni Cheikh Oumar Fouti ari e yeeso makko wimo wi ashhadu an la ilaha illallah o wi noon o wi wa ashhadu anna muhammadou rasulullah no neɗɗo rewrata ha laawol lolo damal udditowal neɗɗo naatde islam ngal o yamiri on shahadaji ɗi on haaliɗe ha rewi ɗo foti rewede ɗo ha timmi Cheikh Oumar rewa ha woni laabi tati mo refta hen Cheikh Oumar Fouti wimo janggu fatiha Cheikh Oumar Fouti jangi fatiha laabi tati o jangi fatiha o refti hen Cheikh Oumar Fouti wimo ummo salligo ñuula koye oɗo saaha gorkaji o tini de jangi fatihatul kitab kala ko renno e banggue qur'ana e fannuji goɗɗi ɗi o janguno foof garti haqqille makko ha timmi Cheikh Oumar Fouti wimo ummo noon salligo juula woni o ummi o salligi o juuli waktuji o tini tigui haqqille makko arti sarifaɓe ɓe gulli gulali mawɗi takbiraji mawɗi allahu akbar eskey ma ɓe gone sajade eɓe cumba eɓe cadio ɓe beltani koddo adama aysa no feewi du'uji ɗi ɓeydi welamma o ɓeydi konngol ɗi gone sarade e nder baytul miqdas e nder Jérusalem leydi ndi e dendagal mayri konnguri ɗi cari wonno gorko o biyeteɗo oɗo o sharifajo ko neɗɗo mawɗo wonno ko neɗɗo tedduɗo wonno e ko heɓnomo ko wonno suno mawɗo e nder galle he e nder leñol mabɓe ɗum noon wadde so Allah ittiniɓe ɗum waɗata ɗum kode ko weltare mawde koye oɗo saaha jobo adama Elimane Siré Samba Demba Moutar heeɓi teddugal muɗum kadi ɗimmal e nder baytul miqdas Darusal Gadji garteɗe yewtere meɗen koni woori Mama Gaye ko oɗo saaha noon jobo adama Elimane heeɓi teddugal manggal e yeeso mabɓe mbiɗen o hooti jippude makko sarifaɓe gaare makko wo gorko goto are makko wimo min de mbeɗa yinno waɗande on teddugal to gallam mbeɗa yinno bismade moɗon koye on saaha o haali ɗum Cheikh Oumar Fouti jaɓanimo ɗum goɗɗo kadi ari mo ganduɗa kañum woni mawɗo banggue gandal woni mufti wuuro ngo o wi Cheikh Oumar min de ko an garannomi jinnomi ko nawdema gallam mi waɗanma teddugal oy to wi ko min adi ɓe gone foɗodirde Cheikh Oumar Fouti haali gonga hakkude mabɓe wimbo oɗo de adima so wona noon to banggue teddugal hakkude moɗon ƴeewon ɗum kono so tawi tan ko gadiɗo kam ade amen ko oɗo ɓuuri handude amen hande sinno ko sagam noon a accanno hande oɗo min jaada e muɗum ɓayre ko kanko ari adi haalande amen min jaada e makko so min jaada e makko so janggo ari min jaaha min ñallanoyma walla min kiranoyma
on ɗon jaɓi ɗum Cheikh Oumar Fouti Ali jaade on ɗon sharifajo janngo hen mufti o arani ɓe nawi e galle muɗum nde ɓe jottima teddugal fof ngal jomiraɗo newnuno koɓe joguino ko ina teddino neɗɗo ɓe mbaɗani ɗum kanko mufti o ɓe mbaɗani ɗum Cheikh Oumar Fouti Tall Ali to banggue bertuji tedduɗi to banggue ñamele ñamateɗe tedduɗe e jewte belɗe ɗum waɗi de ɓe kuccani ñamde nde kamɓe ɗiɗo e jaatigui mabɓe woni mufti o ɓe puɗɗima ñamde seeɗa ɓooyani sagata gorko ari tukki e nofuru mufti woodi ko ñuumbi mufti waɗi jungo muɗum nanango yerƴimo o yeehi seeɗa kadi o arti o ture e nofuru he kadi o ñuumbi ha woni laabi ɗiɗi tataɓol ngol o haali ha laaɓi o wi ɗum kawoyam aɗa andi min komi pasoma poɗɗo wawde resandema ɓiɓɓe ma enen jiidi leñol jiidi asko kaw woto hoynu amen woto tampina amen woto ustu amen darajuuji aɗa jooɗa aɗa ñamda e maccuɗum koye on saaha pulagu ngu arti e Ali no heewi wadde ni kono jobba Adama Elimane ko joom dokke mawɗe ji o woto woɗɗi to ɓatti o wi Ali miñam woto laawo o wi muñanam seeɗa ha kaljiten ñamde oɗo ken jabatoɓe ɗum sen jaabi on ɗum ma yi joni joni ɗo wontata almudo ala ko wawi hen o jooɗima ɗa kanko kamɓe ɓe jokkiɓe ñaami koɓe jinno ñamde ha Allah no Allah haajiri ko Allah haajini ɓe nden ɓe kaljiti ɓe gaddana sabunde ɓe cooɗima haaɓe kaljiti jobba Adama Elimane Siré Samba Demba Ali Moutar toradagal wiye muɗum cokku o ummi o dari o wayno darotoɗo ni no darotoɗo faade hono wiyeteno wolde waɗata ni Cheikh Oumar huccite mufti o wimo caggal de o yetti Allah subhanahu wa taala o wimo an de mataw a yejjit o wi ka jejjiɗo tiguide jomiraɗo wiide ya ayyuhannasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum su'uban wa qabail li ta'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum de jomiraɗo subhanahu wa taala addi oɗo aya janguɗa oɗo aya mate ka jejjiɗo mbo Cheikh Oumar Fouti o accani wimo ka jejjiɗo ha joni jomiraɗo subhanahu wa taala wi innamal mu'minuna ikhwa de jomiraɗo wiyata ndeni haalde ma holluma onon yimɓe jinneji walla onon yimɓe mi tagui on mi waɗi on leƴƴi mi waɗi on kinde ha gandodiron ha kutodiron o wi kono noon ɗum foof e hewde toon e fayidaji gonɗiɗi toon foof woni toon fayida tan ko ɓurɗo moon hulde Allah ɓuri wonde tedduɗo e yeesam min jomiraɗo subhanahu wa taala an mata yejji ɗum hoɗo gonnoɗade oɗo aya jippinde a tawakamo kono hoɗo gonnoɗade jangguɗa o aya nde saaha foof aɗa janggama ka denɗo Qur'ana mbiyeɗa ko an woni mufti an woni tigui tigui caggito yimɓe so caggi hoɗo gonnoɗa ha jejjiɗɗa oɗo aya beela ko mawmaw tan heɓma ha jejjiɗɗa oɗo aya mata yejjiti cehilagal walla bandiragal Allah wi koto iman billahi tan woni innamal mu'minun ikhwa al ukhuwatul islam al ukhuwa o hono wiyeteno sehilagal walla bandiragal ngal woni tan koye bil iman ko tawi ko iman ma al ina sellina heddi woto wi aɗa ƴeewa nguru woto wi aɗa ƴeewa mbaadi walla ko wonata e neɗɗo o ƴeew to jomiraɗo subhanahu wa taala haalta e maɗo a yejjit ɗoɗo jomiraɗo subhanahu wa taala wadrib lahum masalan rajulayni ɗo ko e suratul kahfi o haalda e ɓeeɗo worɓe ɗiɗo a haalanama ɗum to Qur'ana a hollama wasade no wayi bonde hollude kañum Allah heeɓi gueɗal tawi gueɗal ngal wonata Allah yankagal no wayi sofde hakkude oɗo sagata gorko julɗo e oɗo sagata gorko keefeero ɓe ndemi ɓe keeɓi remru mabɓe keefeero o remi heeɓi ha heewi Allah fewnani ɗum guese muɗum yuɓɓini o darima tigui tigui omo mawnukino e dow oɗo yete julɗo omo holla ɗum an ka neɗɗil a wawa remde a wawa rende a wawa fewde ƴeewo guesam bana wayi yodde mate anda ko min ɓuurma a yiyani guesam bana wayi fewde an a janggui a yiiɗo ɗum wattidoy no jomiraɗo bonniri ba gueson duppiriɓe bonniba haaɓa wonti ndondi ɓaleeri walla watti ɗum gawƴe ɓaleeje leɗɗe ɓaleeje a yejji ɗum mufti o no turi jobba Adama Elimane Siré en adda ayeji hadisaji no yuppa e makko haalanimo jomiraɗo subhanahu wa taala ko haali ko haalanimo nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam ko haali e alhaali askoji
beela arabe ɓe ne mbawi ɓurde waɗeɓe ɓe walla ɓaleɓe ɓe beela ɓaleɓe ne mbawi ɓurde ɓaleɓe ɓe waɗeɓe ɓurata ɓaleɓe ɓurata waɗeɓe ɓe ɓurodirat tan kamɓe foof koye kulol Allah e dewal Allah ko toon jomiraɗo subhanahu wa taala heewi jabde ɓural kono ɓayre on jaltingal toon on jaltide on ɗon fannu ala e moɗon bawɗo ɓurde goɗɗo an mate ay tinani oɗo hadis mate yejjitide ali ibn abi talib karramallahu wajhu waɗata jime muɗum ina yimana holla wasuyaji meɗen ɗi mbaɗaten ɗi tawi neɗɗo wasoroto ko wasuyaji mamiraɓe muɗum te mamiraɓe ɓe foof ko ɓiɓɓe adama e bammaɓe ko adama yummaɓe ko hawwa wadde ɓe ummi koye loopal ɓalayal koye ɓakkere wadde ɓe ummi koye ndiyam coɓɗam a yejji ɗum holko jahataɗa waso mata yejjite ali wima ɗon hani wasade ko jomen anduɓe jomen gande hewɓe gande ha jotti won nokku taw gandal ngal nawiɓe koye peewal eɓe ɓaydo ɓattade jomiraɗo subhanahu wa taala mata a yejjit ko ɗon de woni wasu ko ɗon gorko foti wasarade gorko bandum min ɓurma e gandal min ɓurma e Allah walla min ɓurma e peewal ɗo ko noɗɗo fonno wasade kono noon an mbiya aɗa ƴeewa minen komin tumarankoɓe arɓe ma an ka joom wuuro walla wondemo waali wuuro nden min haɗa men minen hoɓɓe ɓe arde taw komin yimɓe ɓe Allah heɓtini ina haɗa men wonde yimɓe ɓe ganduɗa komin arɓe min gandi min janggi qur'ana min keewi gande min ndew Allah a yejjiti nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko wino ko annani ko jomiraɗo subhanahu wa taala wino ko annani ko ali ibn abi talib e waaɓe e mum ko mbino ko annani hadisaji de abou hurayrata en abou daoud en e ko wayno termisi en ko kalanno ko aɗa timi hen aɗa jangga woto waɗa yejjiti ha gorkajo o muga wone wayde jooɗi ha ɓooyi tuubi decci no feewi o wi cheikh oumar o wi hoɗo jippude mon woni cheikh oumar fouti wi jippude amen woni ko baytul maqdas to joma to o wi nde ɓurannomi ko jehen mi ƴetta kaake mon ɗe mi artira ɗo e nder gallam he mi jippina on ɗo e nder gallam he taw subaka Allah mo pinmi foof eɗen jiyeda subaka Allah fof mo pinmi taw eɗen ñamta cheikh oumar fouti wi kono joni hiiri mi salaki ɗum mi jaɓanima ɗum kono noon hiiri gaccen ha janggo ni woni cheikh oumar fouti en duti to baytul maqdas ɓen mbi cheikh oumar fouti julno amen cheikh oumar fouti julniɓe gueeƴe ɓe pini subaka kadi ɓe mbi cheikh oumar fouti julno amen cheikh oumar fouti julniɓe subaka koye on saaha caggal subaka juulama dowuji wirduji zikruji mbaɗama mufti o arino wonde baɗum o e binoɗo ɗum wota ñamde maccuɓe o mufti o ari wi dongle mon ɗe garanmi o ƴeewi ko ɓuri teddude kanko mufti o ƴetti o fawe dow hoore makko baɗiraɗo biyannoɗo o ɓeeɗo ko maccuɓe o girbi ko heddi ko kadi kankone o joowi e fawe dow hoore makko o wi komin mbi hen ɓe min jaɓanaɓe fof mbi ala accidu minen ɓuuri handude e rondade dongle moɗon ko ni woni joba adama e ali mi ñum paati galle mufti yettima jippini kaake mabɓe suudu fittama fewdama ɓe nannama ɓe bernama e nder suudu o noddi anduɓe wonɓe e nder wuuro ngo e sharifaɓe wonɓe ɗon ɓe ɓayre kanko woni mufti so noddiɓe ɓe nototo saabu ko kanko woni ceerno ɓe to ko almuɓe o wi ɗumen min noon yinnomi ko ɓeeɗo hoɗɓe ɗo e lewru eɗen mbaɗa gorle so oɗo en gottima galle kaari janggo kirtoyɗen galle kaari walla gottoyɗen galle kaari gonan enen ñamda e mabɓe gonen eɗen jewtida e mabɓe woteɓe jeewede gonen eɗen kettoɓe eɗen keɗo koɓe kaalata oɗo gorko de won gandal ngal Allah hollimi e muɗum won tigui dokkeɗe Allah hollimi e muɗum ko ni tigui jinmi mbaɗon ɓen jaaɓi ɗum ñande ñalawma ɓe puɗɗi wiide eɓe mbaɗa ngal ɗon gollal wonide on mufti ɓatti cheikh oumarul fouti ɓe cooɗima ɓe paayi e ñamde cheikh oumar nokki longere muɗum ara wonira o wi ɗum rokkam saabi Allah cheikh oumar totti ɗum nden ɗon longere dew haljidi kadi cheikh oumar nokki longere muɗum ɗimmere o wiide kadi rokkam wonti ko noon tigui ɓe goori cheikh oumar nokkat longere waɗa hunduko mum nokka longere kadi waɗa hunduko makko ni tigui o jaɓiri jebbilade tigui o woni almude makko o woni neɗɗo tigui jaɓanɗo cheikh oumar fouti tall ko ni woori yimɓe ɓe ne gara no juuro cheikh oumar gadda hajuji mumen duwawuji woɓɓe ummo e nder baadi on mbaɗi gueloɗi mumen nani ɗum ɗon ɗum addiɓe e nder yiilade haaɓe jiiya kamɓe ne cheikh oumar ɗum hono wonirta
ɓe meeɗa yiide juulɗo hay juulɗo boom juulɗo tan tawa ko ɓaleejo ko hunde tawi no woodi ko hunde sarde no feewi ɓaleejo tawa wona maccuɗo ɓaleejo tawa ko juulɗo ɓaleejo tawa ko jannguɗo ɗum ina wayno kamɓe ɓe ngannda ɗum ɓe ngannde ɓaleejo tan ko maccuɗo ɗum noon ɓe jii oɗo ko ɓaleejo wona kay wonde ko juulɗo tan ɓolo wona ko jannguɗo tan ɓolo ala ko ganndo mo daɗata ko daɗɗo anndum e maɓɓe fof ɗum noon so haalama nanɗo ɗum fof so fini janngo dawrata ko yaade wuro Baytul Miqdas walla leegal Cheikh Oumar en ngoni ngal ngam arde ƴeewa oɗo gorko biyaɗo wonde ko ɓaleejo ha teŋdi kadi suka duuɓi ɗi ko hedde capantati jarate o saaha ni woni habaruji ɗi ne jaaha welweluji ɗi ne jaaha haɗi duttoyi e gouverneur mo ganduɗa kañum woni noon lamɗo wuuro ngo mboɓe jippino oya yeebiɓe waasi teddinde ɓe habaruji ɗi ne jaaha ha jottoye on ɗon tigui o nani suko ñamdunoɗo Cheikh Oumarul Fouti en jibina ko ene woni mbo aldane hakkille o yii tigui tigui on suka saframa selli o nani ɗum habaruji laaɓɗi gaare makko koye wuuro he jeeya kanko laami wuuro ngo omo andi sharifaji o jooɗinomo fodde hitande haqqille muɗum no wirni dewal Allah ala o juulata o janggata o Qur'ana o horata o rewata Allah to ɓiɗɗe wiyama Cheikh Oumarul Fouti yiide e makko e nder hojomaji daɓɓi Allah artiri gandal e makko Allah artiri dewal Allah e makko o wonti dew Allah ɗum Cheikh Oumarul Fouti nani ɗeɗon gueɗe hono wiyeteno lamɗo Baytul Miqdas nani ɗeɗo gueɗe mawɗe kanko ne Allah no soomi e nder galle makko hunde ina soome e makko ɓurde musde e mettude koye on saaha noon o ƴeewi o tawi ko kanko tigi yeebino ɓeɗo hoɓɓe haɓe ummide ɓe mbawi yaade ɓe payi galle hono wiyeteno suudu Allah to ɓe jippoyi toon kono kadi ɓe goni toon ha joni oɗo mufti ƴettiɓe kadi wernoyiɓe ɓe ɓeydima woɗɗudemo kono o ƴeewi o tawi o wawa wadde sona nelde e yo Cheikh Oumarul Fouti arta makko ɗum noon kettoɗen gaasi garten ɗon jokken holno ɓe mbaddo koni tigi wori kanko gouverneur wuuro ngo o neeli nelaɗo makko ari tawi Cheikh Oumarul Fouti no jooɗino wonde mufti o tukke nofuru mufti o ñuumbi nde o haljiti Cheikh Oumarul Fouti en jii mufti o no moosana ene welti no feewi o faade Cheikh Oumar o wi ɗum Seydi Oumar o wi min keɓiɗo nelal belgal nelal teddungal manggal o wi ummade lamɗo wuuro amen laamiɗo hande wuuro ngo wi ina yinno mi adduma to muɗum omo jogui ɓiɗɗo muɗum mo sellani belma e safranɓe nde o haali haalji Cheikh Oumarul Fouti wi ɗum de kam woni komi waɗata mi yahata toon abada o wi ɗum ha o wi ɗum mi yahani o wi ɗo kay hande mi hollere tigi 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 ko ɓownomi gaddano ɗon fof mbeɗa jaɓa ha heddi oɗo o wi ɗum ala tinno saabi Allah e nelaɗo muɗum tinno o wi oɗo neɗɗagal ni woni ko ala e makko torodagal naate jobba adama heewi toon jobba adama yitima hoore muɗum min yiiɗi haalande oɗo gorko hawa anda holko woni
oɗo woni mo tinano gueɗe ɗe o wi mate a tinano oɗo mo mbiyata mate anda ko on koɗo muɗum min gadino jippade o wi ɗum he o wide min naati wuro ngo koɗo mum mbaɗi ɗon min mbaɗi ɗon jammaji tati laaɓɗi o ƴeewata ni faati e banggue ɗo mbomin keedi o teddinani amen hay hunde te ko ɓatake min gaddi ummade wuuro wiyeten wasa lamɗo muɗum mawɗo wuuro ko on toti amen ɓatake min gaddi e makko o yi amen o wayno mo yiyani yimɓe on ene foti hirsude hande artude amen wiyana sohle amen boom hayso mayrete o fonno ko muñude ɗum o wasa ƴewde ɗum ɗo mufti wi o wawa wadde ɗum Seydi Tall o wawa wadde so wona wadde ko waɗi ko o wi o jogui tan ko ɓiɗɗo debbo goto ko on tan woni ko Allah arsikidimo gila on jibinani kadi haqqillo o wirni ko law te kadi kaaɗi makko no ceerte kaaɗi cuulel ngel jiino ɗon ina seerte ha ngaɓe amen ɗo fof kanko dumbaɗo ko doole mawɗe gone makko ko cembilinɗo ko debbo kono noon doole makko ko maw haɓɓe ko kaɓɓaɗo ɗo woni ɗo ko dumbaɗo so haɓɓitama ko kalko yimɓe ko mbaɗo ko boni kala mbomi menno yiidena hanga oɗo debbo ɓuuri bonde no hangira ka ɗina mawni no feewi ko dadama wimo ɗum fo de e waade noon mbimi tan min komi ala haajo yaade to banggue makko ni mufti wimo Seydi Tall oɗo ko tedduɗo amen minen o ƴetti teddugal ngal kadi o fawe am min o wi minne mbeɗa andi an aɗa yiɗi rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam minne komi tanum nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam mi ñaguiri mami tan ko sababude tanam Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ko on tan ñagori mami o ko woni fof e hono no wayi fof ko waɗi fof hanti jejjiten ɗum min ko min ñaguima minne kadi ñagugam e magal wona ko gonmi jatigue ma ko ala ñagori mami ko gonmi ko tanum nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam waɗirana men saabu nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam yo badama wimo ardi kam ɗum ɗo gardatemi tigui mi horo doole o wi sembe iwe am o wi mi ala konngol mi ala feere mi taƴata hanti o wi ko mbiɗon fof ko noon mbaɗate koye on saaha ɓe immi ɓe kebli faade to gouverneur Cheikh Oumar Fouti e bindande mum o wi nde min jaltinde min tawi beddaji ɗi fof ina keewi yimɓe teb konngol ko gotol marhaban bik marhaban bisimilla ma minen de jaam juurima amen minen koye malal are amen ko ɗum tan woni ɗoɓe ndewi fof ko ɗum ɓe nanata Cheikh Oumar Fouti daraja mum heewi Jérusalem on saaha marhaban bik minen de jaam juurima amen minen de moƴƴere ari e wuuro amen ha ɓe jotti e galle gouverneur nden ɓe jottima bismama ɓe jooɗima on ummi to woni no ari hurfine yeeso Cheikh Oumar tuubi o wi mi tuubi a tawba mi tuubi yimɓe heddiɓe ɓe gone wiide an woni toñɗo ko an tooñi an noon an tooñi noon an lamɗo ko an tigui tooñi ɓe gone waddude makko noon hawo tini tigui wonde hande kay teddugal ala e makko kono noon ma o jaɓuru Allah saabu won ko sukli koye on saaha Cheikh Oumar Fouti wiɓe mbo mbiya toon o maton on tini kam wonde o selli ɓe mbi ala on kay sellani on ko dumbaɗo ɗumen o wi jeehe gadde mbo mbi mala noon tan min gaddirtan min cuusa o wi hoɗo woni Cheikh Oumar Fouti wi gaare kolle kam ɗo woni o yaade bamum suko o ɓe gari ɓe tawi suko o Cheikh Oumar Fouti salminiɓe o salmiti haalde makko konguɗi o haali o jabodiri Cheikh Oumar haala belkam paminika o wi ɗum an ko haali ko am aɗa andi ɗum e am o wi ala o wi mbimami oɗo ko wonno e mum ko yeehi heddi ko kanko hande jinne gonnoɗo e makko o yalti yeehi lawol muɗum mi yaltinimo Allah yaltinimo o yeehi o wonta artu e barke rasulullah e barke Cheikhna Tijani oɗo ko jaaɗo suko o ɓe gandiri selli ko dari ha ɓoyi tan wulli wone moɓade ene dukare bamum baba ko min gaccuɗa mbeɗa aɗa waɗimi ni min ko ni kalmi waade e yimɓe doge makko biftimo o nannoya nder suudu o ɓufta hawlaɓe o watta comti laaɓɗi ɗuuɗɗi o waɗano debbo dimo wa'ata ni noon ɓi lamɗo wa'ata ni o arte yimɓe dental ngal o jooɗi omo huccite Cheikh Oumar Fouti Tall gulali e kuljinali gone nder galle ha leegal ngal fof tintodiri
ɗon e takkusan faade janngo on habar kadi naati e nder leydi ndi yultidiri e leydi ndi yalti Baytul Maqdis naati e Bahdiya Sahara en ɓe nani ɗum janngo heen yimɓe dujjiti ngari juurade Cheikh Oumar Fouti e arde ƴeewde mbela ɗum ko goonga e aroɓe ƴeewde homo woni o Oumar mbaɗɗo ɗum e ƴeewoɓe ɓe wonde ɓe nani ko ɓaleejo heddiɓe ɓe mbiya hono ɓaleejo jogorto ngal ɗo gandal ko ni tigi woni ko ɓe garata joni ɓe ƴeewa Cheikh Oumar Fouti Tall eyi on saaha ɓe mbi kala ko ɓiɗɗo debbo o jogino e ngaalu ko Allah rokkuno baaɓeɗa ɗo rokkuno mo woni gueɗal makko e nder jawdi ndin ɗon jawdi fof mooɓa totta Cheikh Oumar Fouti Tall o rokka jawdi ha heewi ɓeydi hen ha heewi riwayuji goɗɗi mbi men gorkajo o weltima tigui tigui ha anni ittu ɓiɗɗo debbo o rokki Cheikh Oumar Fouti kono Cheikh Oumar Fouti gantini kañumne ala wi sohlani mo ɗum kam areni men riwayuji wonde Cheikh Oumar Fouti jaɓani dewgal ngal jaɓani ɓiɗɗo debbo o resi noon goɗɗo to Madina Munawwara to kono oɗo kay o jaɓani ɗum Cheikh Oumar Fouti heeɓi teddugal fecci jawdi ndi rokki miskineɓe wonnoɓe ɗon rokki taniraɓe nelaɗo gueɗal mumen ha timmi Cheikh Oumar Fouti wonde mabɓe kono noon arabeɓe on saaha ene jawi ɓaleejo ɓe garti ƴewde ɓe mbi anduɓe men gaare enen foof ndenten jooɗoɗen e yeeso oɗo ƴeewen beela ko jinne woni sere makko tan haalanamo ɗiɗo haalullaji walla ko wiyete rawhan tan o jogui rawhanuji ɗi ne garana ñumonomo tan so fini subaka waɗa ɗeɗo gueɗe kawisaji beela ko gando no gandirɗen ni tan ko haqiqa ko ɓuuri labde koye oɗo saaha ɓe gari ɓe jooɗi e yeeso Cheikh Oumar Fouti ɓe tintini ɗum ɓe noddi ɗum Cheikh Oumar Fouti jaabiɓe bisimilla moon no wadduno e misrankoɓe ɓe to Jami Azhar ko ni tigui wadde yimɓe Baytul Maqdis fanno fof mboɓe jaltini Cheikh Oumar Fouti jaabo hen jaabugol laɓgol ƴeewa mazhab juɓɓuɗo e kanɗon haala wiya ko mazhab Malik wini walla ko Hanbali wini walla ko Hanafi wini walla ko Shafi'i wini ko ni tigui ɓe ƴeewe Cheikh Oumar Fouti haaɓe tawi wona tan jibinede heɓa dokke ɗe ganduɗa ina gara ni e fulɓe wonande onon anduɓe ɓiɓɓe fulɓe neɗɗo ne jibine tan ara wona kaalowo ko arata janggo walla gueɗe baaɗe noon tawa ni wona jangguɗo kono ɓe tawi oɗo kay ɗeɗo dokke ɗe ɓe kaalata dokke ɗe o joguiɗe jabanede du'awa ngo kono noon ko jangguɗo koye kewɗo gandal saabu fannuji ɗi foof ɓe kaldi e yeeso mabɓe ɓe tawi Cheikh Oumar Fouti ko daɗɗo koye on saaha kadi ɓe mbi kadi eɓe mbaɗa piège goɗɗo woni kadi eɓe mbaɗanamo eɓe mbaɗa kadi hono wiyeteno wilde wonde ɓe ƴeewa beela mabɓe jaggu Cheikh Oumar on banggue aljuma ari ɓe mbi Cheikh Oumar Fouti janggo ko an jurnata juma Cheikh Oumar Fouti wimi jaaɓi inchallah ni no gandirɗen Dakar jooɗade tan ha wiyama ko aljuma yimɓe jooɗo ha 11h midi tan yimɓe nan noddinama tawa hay 1h yonani sako 2h yono ɓe nani noddinama Ali wi Oumar dede an kam ɗum ko woni ɓeyde nani noddina o wi Ali miñam ko min ɓe mbaddata kono kebloɗen jehen mami jabtoɓe Cheikh Oumar Fouti ari e on saaha hebli yimɓe ɓe gari gone wiide i jaam oɗo kam ko heeɓi wadde ɓe jooɗi e juma o faye minbar o ɓangi khutba makko o wone khutba makko o wone khutba makko o wone khutba makko ha waktu mbo andi e masahibi ɗi goɗɗi ɗi wonde waktu o naati embo andi ɗum e mazhabuji ɗi wonde ɓen oɗo waktu so yonti tan ko yimɓe natat julde ina mbawi natande julde Cheikh Oumar Fouti ƴetti bagara woni hen e darde wotere nde jangi bagara ha yetti sabbisma rabbikal ala o fi darde tawi waktu o naati tigui tigui nden darde wotere daña darde ɗimmere nde o timmitini ummade sabbisma rabbikal ala o jofnoye birabi nasi woni qur'ana o gasi o waɗi hono wiyeten o dursitima qur'ana e nder julde makko nde o juuli darɗe ɗe celli o addi kadi hono wiyeten khutba makko o sellini ɓe cilmini ɓe mbima an ɗum ɗo kam ko hono woniri o addaniɓe dalillaji o joɗɗini e masahibuji ɓe ganduɗa ɓe mbawa ɗum salade ɓe jaɓani kodde adama e sen ji eskay marhaban bi ko wallahi ko ɗum gandi tigui tigui ko dokke joguiɗa mbimi oɗo gorko ɓaleejo sinno golle makko ɗe kaalatena beejene ɓiɓɓe Afrique naaɓe ha ɓiɓɓe Amérique naaɓe wonɓe Amérique o
ɗo nofru ɓaleeru woni fof ko maɓe ndendanno eɓe teddino oɗo gorko ñalawma makko ma waɗateno ñalawma international mo ganduɗa dendagal aduna o ina juuro oɗo gorko ha tengti nofru ɓaleeru julɗo hen noon e mbo wona hen julɗo saabu ko Allah tigui rokki Cheikh Oumarul Fouti saabu hande saama wonde ɗo yimɓe mani poɗodira pine yimɓe nani poɗodira banggue ɓalli goobuji ɓalli Cheikh Oumarul Fouti waɗino ngal ɗon gueɗal ɗum ɗo noon Cheikh Oumarul Fouti nani heblo hoodde Madina Munawwar yaade Makkatal Mukarrama juuroyade yiitoyde Cheikh Mouhamadoul Ghali nawari ɗum jawdi ndi heɓno ndi ga foof haalani ɗum cimtol ngol ganduɗa ko ngol heɓno ɗo kono noon koye Cheikh Oumarul tigui gonnoɗen ko hen tigui gonaten sinno ko saago meɗen taw hono witeno jilluji meɗen ñooro ɗi en mbawa ɗi wadde ɗo ha gandiɗen Aliou Habibou Tall wonde ko jangguinno en ko holluno men to ñooroto e ballal makko en jii ɗum tigui tigui won hen ko pewnaten enen eto ɗo e yesso mbawen ƴewde belma en jaltin nate ɗe kollen yimɓeɓe Aliou Habibou Tall ko tanu Cheikh Oumar mo tawɗen ñooro daraniɗo Cheikh Oumar toon kala gueɗal biyagal ɗo Cheikh Oumar meɗno wadde hunde mo waɗi hen juuɗe makko mo fewna omo walla yimɓeɓe sa ari o ɗowma o yaha hollumaɗo gueɗe Cheikh Oumarul Fouti ha jiiya ndu suudu ndu Cheikh Oumar Fouti mahi ɗon ganda Cheikh Oumar ko ingénieur bâtiment o wiyanoma noon ko ingénieur bâtiment ko ingénieur armement Cheikh Oumarul Fouti ko général armée ko gorko mo ganduɗa gueɗe ɗe foof no kawre makko wona julnude tan e julde Cheikh Oumarul Fouti wawi wona tan jogade silama muɗum ñande wolde taw dogata kadi ne wawi habde kefere wara ɗum kono kadi ne wawi du'anade kefere wonko julɗo Cheikh Oumarul Fouti ne wawi safrude Cheikh Oumarul Fouti ko Allah tigui fewno jobbo Adama Ilimane Siré Sarde Mbali Moutar ɗum noon wadde eɗen juuro ɗon amir al mu'minina woni amir Ahmad Tall mo ganduɗa ko kañum tigui woni amir Nioro e wonde de Nourou Tall en Muniru en ɓeɗo foof eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe ko ɗo garɗen ha jottiɗen e nde ɗo yewtere meɗen eɗen gandi hono mawni meɗen Mody Sow noddi en Mody Sow e Soukeyi Sow ɓe goni ko Kolda hono leegal 6 kilo toon to Kolda to eɗen mbiya kamɓe foof en keeɓi noddali mabɓe en gani kadi hono Nuhu oɗo wiyete ko Nuhu Masina mo tawɗen Nioro mo ganduɗa kañum heɗoto haala nam ɓe mbi gila nde jewte meɗen gadane ɗe o jooɗot hucci tawi dono sampade ha ɓoy wona woyde ɗum woni kawisa noon so tawi gorko yiiɗi gorko ha wawi ɗum ƴewde no woya ɗin ɗon guinniɗi goni saabi Allah ɗum noon wadde Nuhu Masina ane min duttima teddugal bemin juuro dendagal heeɗiyankoɓe wonɓe ɓiɓɓe julɓe hoorɓe ɓe yo Allah rokkuɓe hoorde ha korka ka timma tawa hay hen goto ñawani ha ronko hoorde bawɗo hen hoorde kadi ha korka mo timmi yo Allah rokku ɗum kadi no juulira julde muɗum ha feewa waɗa hen sunnaji muɗum ha feewa wonɓe e caggal leydi ɓiɓɓe fulɓe ɗanniɓe jalti leydi ndi jeehe leyɗele goɗɗe gam ɗaɓɓoyde teddugal ñaago jomiraɗo subahana taala yo Allah renɓe haaɓe garta e galleji mabɓe wayruɓe jinnaɓe mumen juuro ɗumen wayruɓe sohnaji mumen jiida sohnaɓe mumen woppigo ɓiɓɓe mumen gara kadi jiita ɓiɓɓe mumen yo Allah niwno arsukaji ɗi haaɓe mbawa dañde koɓe jiidoyino ko toon Allah waɗa e mabɓe cellal waɗa e meɗen cellal ha jottitoɗen kadi ko aroyde jokken saabu so wiyama fulɓe islam ina wayno ken fuɗɗiɓe en mbaɗino barke tan barkinori ɗen Cheikh Oumarul Fouti Tall kono ma en kaal kay holko wanno Fouta Diallo wolde talansa ñande Fouta Diallo daroto ene haaɓa e heferɓe ha waɗi jihadiji muɗum darni so Allah jaɓi ma en gara hen eɗen gandi ñande hono Cheikh Souleymane Baal en e wondiɓe muɗum kaɓanno e muudo horma ha keeli muudo horma ha darni ɗo islam pewniti darde nde kisɗitini toradagal e pelle muɗumen fewnita ɗo e nder leydi Fouta toon kono en jejjitani Amadou Sikou Amadou wiyeteɗo Amadou kono bamum wiyete Amadou mamum wiyeteno Sikou Amadou on woni Amadou Hamadi Boubou Saïdou Elage on woni ko Masina so Allah jaaɓi hen goto foof ma en ƴeewa beele ma en jubbu hen seeɗa ɓayde en naati hante fulɓe islam ɗum noon Saydou Ba golle ma jooɗi peewi an e technicien ji ɗi ɗo darde ma woni ɗo ɗo heedi ɗo min jejjitani ɗum ɗon Mamadou Masina annene tigui e Aminata Tagourla min calmini on bandiraɓe on calminama on juurama Samba Sall toon to Ouagadougou on jarama.